aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Salamu aleykum giɗo pulago. Salamu aleykum lewñande kabaruji diine e gande kese. bandiraɓe diine e gande kese, on calminama e kuuɓal. Yo jaam Allah kisalon mana dendagal wondi mon gonir ɗon foof. En calmi dendagal wonɓe ɗe dente baɗade barke. hay goten goppani kadi en beltinima yimɓe foof e tigui rigui diine e gande kese goo e ɗiɗi lewnande meɗen kabaruji e tigui yewtere meɗen hande woni chronique du jour waji faade e fulɓe dendagal pullo hoygoni pullo kala dendagal jeeyaɗo e oɗo groupe ethnie biyeteɗo nilo saharien walla mbiya afro asiatique woni ɓeeɗo e ngol ɗo leñol fulɓe angol yaaji sanne no fewi e kalno hande oɗo saaha e leƴƴi afrique joyi ɓurɗi mawnirɗi foof fulɓe ne tawe nder muɗumen e kono noon de ene ngol ɗo leñol caɗele yi hande ngoɗo aduna walla oɗo leydi afrique ko adi ko foof en mbi bandiraɓe gaccan en hakke wonande nde ɗo yewtere mbatten ɗo yewtere so waɗi tan ma wat juume gona hen waɗa puujoje gona hen kadi majjere wona hen e ɗum ɗo fof ko yafuya kadi neɗɗo ko détail uji ɗi ko ɗon hunde fof woni neɗɗo haali hen kadi ko famnaki foof e nanguir ɗum no famirto ni kadi fewnita ɗum aduna ko noon tan a waɗat hen tan ko mbawɗa ko goɗɗari kadi e yawta kadi gandanɗa hoorema jokkita ko heddi ko yo e tigui ni mbiɗen wonde dendagal hande e caɗele e fulɓe jogue nder afrique ɗe holko ɓeydi ɗumen ko addi ɗumen e addi ɗumen ko gueɗel gotel ne jeeya hen woni holguel e gaynaka jogade jawdi darinde sa joguima ɗum so tawi a hesitinani pinal maɗa e banggue e gandal e tan e ni woni haasi jomum jogo caɗele wonɓe nayyi ɓuuri wawde nafde hande wonɓe jawdi ɓuuri wawde nafde hande nder dendagal duniya he woni holɓe ɗiyen jawdi ɓuuri wawa nafde e woni jogotoɓe jawdi ha heewa nayi e beyi baali ha heewa ujunnaje ñande fof ne jeeya ujunnaje ne kumtira haajuji men ñande fof ne jeeya ujunnaje ne kirsa ujunnaje ene jeeya tewo ene ɓira kosam ɗam kadi ne jeeya naftoro e tawa ni woni ne mbaɗi assuré avenir muɗumen woni assurance avenir muɗum ko jeeyɗa e nokku jogoɗa nokku koɗa e oɗo nokku ƴeewa hen hono kayitaji laamu namdoto neɗɗo ha ɓeydo jeyde nokku ɗi ko wiyete titre foncier ko sa joguima ɗum a jeeyi ɗum nokku maɗa ha fewni nokku maɗa ha feewi an neɗɗo e gurdam maɗa feewi e ni woni gaynaka ma hesɗitine taw wona gaynaka ñande foof yaade hakkude guure leyɗe e leyɗe e ni woni dendagal wadde akal e nder duniyaru he foof ni woni joni noon en leeli noon wadde aynaɓe leeli noon wadde ko mawɗum waɗi yimɓe hen finɓe sanne no fewi hono mbaɗi renouvelé e gurdam woni hen nattuɓe guure mawɗe e ni woni jooɗi tawa jejjitani ni ko gonno ko tawa ina titoro e pulagu muɗumen hono Amadou Hampate Ba en hono Yero Doro Diallo en yo Allah yurmo ɗumen tijjani an en Cheikh Hamidou Kane en e dendagal woɓɓe windiyankoɓe e nafoɓe joguiɓe gueɗe baɗɗe fayida taw ko ɓeɗo tan limtuɗen hen en mbawiɗe limta fof no heewi sanne no fewi e sa yiiɗi leydi laggine ma taw hono ɓen ɗon toon jooɗiɓe guure mawɗe kala saaha ina ñasto e gonka muɗumen ɓeɗo ko patroneɓe ɓe gandanɗa hoorema ni woni dendagal kadi ko walloɓe leñol kadi puusoɓe kadi e kala dendagal ko pulagu waɗi nanna hen juuɗe muɗumen ina gone guure mawɗe taw ko nafoɓe e yo tawa ɓen ɗon jejjitani gonka muɗumen woni jejjitani to ummito jejjitani e leñol muɗumen ko ɓeɗo tan mbawi wallude leñol yaara yeeso ɓeɗo ko anduɓe e jamma e ñalawma ne ceekodira e comci ina kaɓa e woɗɓe e ni woni gam ha ɗemgal ngal wawa darade saabu ɗemgal woni leñol so ɗemgal wuuri tan leñol wuuri so ɗemgal maayi tan leñol maayi neɗɗo saɗa jeeya e leñol a wone maggol e ni woni aɗa haala ɗemgal maggol ke maggol jeeɗa ala fo ɗemgal gongal ngal gonɗa ala leñol ngol gonɗa sowona kangol e kono noon so tawi a majjirama ɗemgal nanata to gonɗa to il faut jeeyɗa e aada ɓen e pinal ɓen andu toon jeeɗa kono noon e liƴƴi aduna ɗi fof jaɓane ɗum ɗon ha heddi e to banggue men hirnaki gaa leñol fulɓe ne jeeya yimɓe salanaɓe ɗum ɗon e pullo ina salana wonde jeeyede e liƴƴi goɗɗi majja hen ha laaɓa kala ɗum waɗi andu on pullo barkinani woni o wona gando o wona galo o wona lamɗo so woni gando o woni galo o woni lamɗo tan o wawa majjude kanko ɓe jaɓantamo ɗum leƴƴi goɗɗi jaɓanta pullo majjude nder leƴƴi goɗɗi tawa mo firti wonko woni waɗi fayida mbaɗen expliqué so tawi ka pullo ka gando aɗa jogui gandal mangal a natte leƴƴi goɗɗi e ni woni dendagal kamɓe ɓe jaɓa ɓe poɗma jeeɗa e mabɓe jejjita ko gonɗa ko caltoɗa ko gonɗa ko walla so ronki ɗum saɗa hollira ka pullo tan e ɓe jaɓantama wonde ko ni woni ke mabɓe jeeɗa wan noon e pullo majjata e so tawi ka galo aɗa jogui jawdi ha heewi jaɓa woɓɓe ɓe ñaama jawdi ndi gonda e maɗa jejjita leñol maɗa walla so ronki ɓe jaɓantama ɗum ɗon
kono gandanɗa hoore ma so tawi kadi ka lamɗo kadi ko noon sa laamima tan ni woni hasidagal ngal natat dañirta jawdi hasidagal ngal naata e woɓɓe ɓe ni ni woni gonirta gando kadi hasidagal ngal naata ni sa woni lamɗo kadi ɓuuri bonde sa woni lamɗo hankkantini ɓe peññinma dow ɓe mbima wonde a jeeyaka e mabɓe ɓe ƴeewa kono bonniranma an kay hatta e ñamede kaɗa tan e wondude e mabɓe e woɗɓe ɓe e ni woni dendagal ndeƴa toon kono pullo jaɓantake majjude ɓoye judde fof ɓe kollirat ɗum bool ko woni ko kadi pullo ƴiƴam ko jingata kala sahara woni aduna ina yiiɗi wonde ko woni ko wannan pulago wona bolle puyɗe donc fotti ko kala dendagal e ni woni jeeyaɗo e ngol ɗo leñol yo andu wonde kala ko mbawɗa yaade kala ko mbawɗa wonde kala ko mbawɗa wadde andu wonde e ni woni a yaafetake e dendagal gueɗe goɗɗe ɗe leƴƴi goɗɗi jaafateɗi ana yaafetake ɗum noon mbiɗen bandiraɓe so neɗɗo jeeyama e ngol ɗo leñol yo yettu Allah no feewi anda wonde wonko Allah rokkuma saabu e hakkillaji yimɓe heewɓe ina timto e maggol gueɗe kewɗe guila e moƴƴereji ha e gande e jambareɓe e ndimago woni neɗɗiyankagal sen mbi ndimago wona ndimago mbiyeten e pulago ngude wonde komi dimo tan e ni woni honono yalla yurmo Demba Hamme Guissé en mbiyata ni ko haala fo jedda ngal jooɗiɗa fo a ummata ko ha ɓirta ala ko nafata e dara ɗum wona woni ndimago neɗɗo ko neɗɗiyankagal timmugal nafoore faade e humanité innama aade en yimɓe e nafoore faade e bandumen woni yimɓe galle muɗumen famille muɗum e faade e wuuro e leegal e gandanɗa hoorema e ni woni région e leydi ko ɗum woni ndimago neɗɗiyankagal neɗɗo ko ɗum kontata ɗum noon sa wayi noon tan andu an ka dimo ɗum waɗi mbatten hakkillaji ne moƴƴi ganden woni wawde ɓoyde ngoɗo aduna ɓooyo sindade hen ɓooya wadde ko waɗi fayida ɓooya heptinede famede jogo aada jogo pine ɗe yimɓe jiɗata gara natta hen ɓeyduma kewal jeyte e maɗa alay saago kollira neɗɗiyankagal timmugal yo ɗum ken uddinoɓe laañal seeɗa e udden ngal ɗon laañal paten e gonka meɗen nder ɗeɗo leyɗele en gaddi ɗo photoje sen jii photoje ɗe tugganma Sierra Leone Sénégal Dakar ha yettanima banggue Rive Mauritanie Libéria ha yettanima lesga e Guinée équatoriale en fayanma Cameroun ha yettanima Éthiopie en Centre Africaine ɗeɗo leyɗele foof kanji fof ɗi mbaɗi fulɓe te ko zone mo gandanɗa hoore man heewi fulɓe sanne no feewi ɓuura leydi goɗɗi hay hewde hen e nder leydi kono noon e ni woni holto ɓe goni ɓeɗo intorto gandanɗa hoorema pulago ko tigui rigui ɓuuri wonde ke frontiére uji kala neɗɗo gonɗo e frontiére ko dañowo caɗele komo yimɓe kolotako e wonatto wonaga leyɗele ɗiɗɗe fof kulamo oɗo huula wonde omo jogui koyngal ndiyato leydi omo wawi bonnande ɗumen par ndiyato leydi huula wonde omo jogui koyngal ndiyato leydi huula guila o bonnande ɗumen ndiyato leydi ɗum waɗi probléme ari e frontiére tan yetto frontiére uji goɗɗi en jii kala to liƴƴi gonno e frontiére ndi ha probléme o yetti tan kamin yettima ɗumen hande oɗo saaha ɓuuri hewde probléme e nder Afrique ko ngol ɗo leñol fulɓe e ɓeɗo wiyeteɓe Touareg en ni woni dendagal leñol gongol nana diwan Éthiopie en hakkude faade ɗon Soudan en no wiye dingaji e ko nandi hen ɓeɗon ko aynaɓe kadi ɓe gonde fulɓe oɗo nokku kamɓe foof eɓe kaaɓe ɗeɗo leyɗele gam yidde jooɗade wonde kono noon ay leyɗele goɗɗe kewɗe ne kadi ɓe jooɗade tigui rigui ni woni mbaɗa peeje foof beele ne jirguitaɓe beele ne ustaɓe beele ne kulɓinaɓe joni noon ko jiyaten hande e dendagal ɗeɗo leyɗele meɗen e banggue hirnangue Afrique wonko yiyete hen kono yimɓe alay saago mbatta hakkillaji ko révolution woni ɗo holi oɗo révolution ko révolution mo gandanɗa hoorema gam yewde ne hulɓina pulago beele pulago no serta beele pulago gandanɗa hoorema saro beele no hula yo woni holi ɗum ɗon en jii e nder ɗeɗo leyɗele hande ko wayno leyɗele Sahel ɗe ha yettanima Sénégal teskama hande e fulɓe pamɗiti e institution ngaji mabɓe woni fulɓe pamɗiti e institution ngaji leydi holko waɗi noon e kulol e wasde hoolade e jingguere beele ɓe goɗɗo beele ɓe kula beele ɓe majja beele ɓe natta e gandanɗa hoorema leƴƴi goɗɗi ɗi e ni woni dendagal won empire aji gonnoɗo woni l'empire ko arɗoji ne gonnoɗo adan e ɗeɗo leyɗele tugganma Mali Burkina Niger ha yettanima Guinée Bissau Guinée e Conakry ndiɗo leydi less e ko ni wayni leydi Gambia e leydi Sénégal ngol ɗo palol e ko lamɓe mawɓe gonnoɗo ɓeɗo lamɓe mawɓe gonnoɓe ɗo arɗoji ko leƴƴi tati gonnoɗo ina poɗodira nde yano ha ɓooyi leñol gotol ngol premier ngol heeɓi nokku o foof jooɗi hen woni mbiyen empire de Mandeng l'empire de Mandeng ina laamino guila dendagal plateau ko ɓuuri hewde nder leydi Mali ha yettanima wadde Wagadugu woni hunde e Mauritanie hunde Mali ha yettanima palol e ɓuuri hewde nder Sénégal ha yettanima leydi Gambia ndi hunde muɗum e ni woni ha Guinée Bissau nder Casamance o ko oɗo empire de Mandeng laaminoɗo nde yano ha ɓooyi ɓe batti wadde exaction ngaji ɓurɗi bonde ɓe batti yaade ha e nder leydi Sénégal to ha nder Foutaji he e nder leydi Mauritanie eɓe nanga yimɓe eɓe nawa ɗumen eɓe jeewiya ɗumen tubakoɓe ne gaara ɗeɗo leyɗele yo nden noon ni woni dendagal révolution
e fulɓe enen jogino laamuji kono ɗin laamuji wona laamuji mawɗi laaminoɗi territoire ko laamuji tan local woni laamuɗa tan wuro ma e diwan maɗa kono noon ka jambaro mawɗo hay goto nemata diwan maɗa ɗo yano ha ɓooy ɓe gandi yimɓe ɓeɗo batti ampirde Mandeng wattinemde mabɓe e kamɓe ɓeɗo fulɓe ɓe daari so wiyama ampirde Mandeng noon firtani tan ko Mandeng en dendagal liƴƴi kewɗi ndendi goni gotum kañum fof jaaɓi sakkade e less ampirde Mandeng ha heddi fulɓe woni fulɓe Laguine jaɓani sakkade ampirde Mandeng ko toon ampire ɓurnoɗo mawnude wonno e ke ampirde Mandeng nematanoɓe kono noon yana wattinemde pelliti habde muɗum révolution ummori ko banggue Laguine to e ni woni dendagal yeehi ha yetti e nder leydi Guinée Bissau naatoy e nder leydi Gambia ha fulɓe Laguine gari batti jabtinde ɓeɗo fulɓe wonnoɓe diwan leydi Sénégal e diwan Gabou o fof no fotiri ina poola polgol ɗon wawi hadde caggal nde ɓe mbaɗi o révolution goɗɗo ummitori banggue Fouta Toro ɗum ɗo to e banggue Mauritanie ha banggue to e nder leydi Mali ko fulɓe ko wonno kon fuɗɗi rendude batti habtade lampirde Mandeng ko noon yehina yaaha ɓe kaɓa e lampirde Mandeng e polira lampirde Mandeng seeɗa seeɗa ha lampirde Mandeng o gasi ha laaɓi lampirde Mandeng ɓurno hewde sembe ke nder leydi diwan Casamance e Guinée Bissau woni diwan Gabou ha yettanima nder leydi Mali to e banggue Kidira kono fulɓe pooli oɗo nokku fof ha laaɓi kepti oɗo nokku jeyti oɗo nokku ni woni dendagal ɗum ɗon noon nan ɗon ha joni e caggal ɗum ɗiɗo duuɓi battidiɗɗo duuɓi capanɗe walla hedde duuɓi capanɗe jeetati battidiɗɗo lampirde Mandeng yiiɓade reconstruire woni e ummitade gam mahtade lampire muɗum kono noon lampirde Mandeng tawi e wawata wonde ɓeɗo ɓeɓe kaɓannoɓe ha joni ɓeɗo nan ɗo kadi ɓeɗo batti janggude e batti kadi jogade nokkuji kadi keewe oɗo nokku e ni woni dendagal koɓe janguinte koɓe pamminte e conscience mabɓe ko ɗum ɗo woni ko yahata ha joni ko yeewu joni hono laamuji Sénégal joni ɗi ɗum ɗo fof ke lampirde Mandeng woni ɗo kono noon yimɓe hewɓe gandaka woni ganda gandanɗa hoorema won heɓe ganda wonde ko ɗum woni ɗon woni hay baɗɗo ɗum laami ɗon wawi andude ɗum ɗon yeeru joni Sénégal président Diomaye en koko mbaɗa manipulé ganda naati koye erreur saabu serraɓe kañumen kay fulɓe jeeya groupe etini fulɓe biyeteɗo Nilo Sahel serraɓe ko hen jeeya jolfuɓe ko hen jeeya soninkoɓe ko hen jeeya e leñol fulɓe ngol jeeya eyyi udditen ɗo laañal seeɗa après gartuyen hen yo eyyi holko woni groupe ethnique holko woni groupe leñol so wiyama Nilo Saharienne ko leñol ngol ɗo ko fulɓe e soninkoɓe e serraɓe ni woni gandanɗa hoorema e hunde liƴƴi heɗe noon won hen majji e nder ɗeɗo leyɗele oɗo groupe ko groupe goto ko leñol gotol woni ɗo holno ɗum andirte no woodi test biyete test mitochondrial test mitochondrial hollirta ko wonde ɓeɗo de hay sinno ɓe certi ɗemgal ɓe certi aada e pinal walla ɓe certi diine andu wonde koɓe galle goto koɓe neɗɗo goto kamɓe fof ɓe jalti koto gotel so test mitochondrial o mbaɗama kala saaha ina hollira wonde fulɓe e serraɓe e jolfuɓe e soninkoɓe ɓeɗo koye groupe goto ɓe jeeya e hunde e peuple Mandeng par ce que peuple Mandeng o kadi ɓuuri hen hewde ko yimɓe nattuɓe goni hen e ɓeɗo fof koɓe leñol gotol goni ɗo kono noon e yimɓe so certi aada e certi ɗemgal ni woni mbiya certi kono noon yo gandu koɓe leñol gotol ɓe goni ɗon donc ni woni dendagal ngol ɗo leñol kamɓe fof ɓe gotum ɓe gonno kamɓe fof ke nder pulaw gaɓe coomino joni sen dokki yeru e ɗemgal no woodi biyetegal latin ngal ɗon hande ngal natti haalede ngal heddi koye ɗemgal may kono mbiya ɗemgal diine ni sa yi espagnol a yi portugais a wi italien français anglais e ɗemɗe goɗɗe kewɗe nan hen ma wonde sappo e sappoji kamɓe fof koɓe neɗɗo goto ɓe gonno to woɗɗani caggal ɗum goto fof yalti waɗi ɗemgal muɗum banggue kono noon kanƴe ɗemɗe fof ɗe goɗɗodirani kadi sa haali anglais neɗɗon andi ɗum ɗon nande français espagnol e français ko gotum presque italien e portugais fof ko gotum ay donc kamɓe ko ummude koto gotum ummude koto wiyete latin donc sa ƴeewi jen ɗemgal meɗen fulfulde sa yi serare a ƴeewi wolof a ƴeewi e soninkore ma taw ɗeɗo ɗemɗe fof ɗe jalti koto gotel eyyi kañƴi fof koɗe ɗemgal gotal firti ko hamɓe fof koɓe neɗɗo goto sa ƴeewi ADN mabɓe test mitochondrial mabɓe koto banggue kosam e kala dendagal ko jomum wawi yaade duuɓi ujunnaje sappo jomum ma joyi Amérique so testama tan no wawi artirede hata wonno ande wonde oɗo ko ɗo ummi ɗo ummi donc firti ko ɗiɗo liƴƴi ko gotum ɗe gonno voilà donc mbin en uddita laañal joni noon udden ngal ɗo laañal e garten e wonde ko fewjete ko woni ko fuɗɗi fewjede tawa wonɓe hen tawa paamani neɗɗo no fewjene hunde no wona hen tawa famani holi ɗum ɗon woni mahtade lampirde Mandeng won hen ko ɗum woni e dow muɗumen to leydi Mali to sa ƴeewi laamuji mabɓe façon mbaji no ɓe kolliri ni holli koɓe jiiɗi ko mahtade lampirde Mandeng pourtant laamiɗon wawi tawana Mandeng wona kañum wona yummu wona bamum kono noon ko kala to dañƴa jaam ɗon ɓurata jooɗade ndeeƴa ɗon mbawa wurdude ɓen ɗon e ni woni gona lieutenant mumen gona soldat muɗumen
leydi Burkina Faso ko noon ko reconstruction ko mahatade lampirde Mandeng woni ɗon e leydi La Guinée ko noon ɗiɓi waade heddi ko La Guinée ɗiɓi sertude wan noon e fulɓe jogui toon sembe sanne no feewi e Sénégal won nannaɓe hen taw paamani e yimɓe woɓɓe arɓe ummiɓe jeeyaɓe lampirde Mandeng waɓɓe infiltré institution ngaji leydi Sénégal ha keewi hen sembe sanne no feewi taw noon origine o ko lampirde Mandeng woni ɗon sa ƴeewi hande kala institution gonɗo e nder leydi Sénégal jiiɗen eɓe usta hen fulɓe ay eɓe ndiwru ɗumen goto goto eɓe ƴeeɓe coɗɗon yimɓe mabɓe ɓe maha ɗon ha ɓe tiiɗa ha ɓe keeɓa sembe nde ɓe mbaɗa koɓe jiiɗi wadde ko ɗum ko ɗum woni ɗon ɗum fuɗɗima yeyde nder leydi Sénégal e nder leydi Mali en jii dendagal nokkuji fulɓe to gonno foof nder laddeji koɗano koɗorle moƴƴe ɗe foof ɓe ndendini toon yimɓe hewɓe leƴƴi ɓe ndiwi ɗumen e nokkuji muɗumen ni woni ɓe kaɓe muɗumen ɓe mbari ɗumen ɓe tooñi ɗumen toñangueji ɓurɗi fof bonde koko ɓe jilto heɓde leydi mum ɓe jilto heɓde e leydi Mali ne serte leyɗele kewɗe Afrique laddeji ɗi foof ko nafata ko fof ko fulɓe jeeyi kamen jogui kadi hay titre foncier ko arɗoji men canton ngaji men kamen joguino guila e laamuji tubakoɓe ha laamuji men keesi gari goppiɗi ɗumen kamen jeeyi kono ɗum noon soɓe keɓani ɗum mbawata habde muɗumen kono noon ɗum waɗi to Mali to ɗum waɗi dégénéré ɗum waɗi dérive kan laana hay ronka yo ƴeemoy wonti laana kangaɗo woni nde ɓe mbaɗi ɗum nde fulɓe tawi mbawata habtade ɗo banggue habde direct tan ni woni groupe auto défense walla tan jambaro ƴetta fitel mum haaɓe ala sago ɓe ƴeewa peeje goɗɗe ɗe ɓe mbaɗi ni woni ɓe jeehi ɓe mbaɗi feere ɓe naati e jihadi woni dowla en woni nusra en ɓe fof ko gotum ma en mbaɗa expliqué beele yimɓe ne paama saabu so leydi ma heɓtama nokku ma heɓtama yimɓe ma mbarama riwama e nokku maɗa a ala wawde habde laamu alay sago ƴeewa joguiɓe arme ɓe jiide Touareg en kamɓe ko même chose même on probléme jogui ɓe ballodiri ɓe keeɓi arme ɓe goni haɓede holko addani dowla nadde e nder leydi Mali ha haaɓa yimɓe heɓe paama en ɗon kadi ne mbiya wonde ko ni e mataw koɓe haɓateɓe tan kono ɓeeɗo fof hay goto haɓanaki diine l'islam ɓeeɗo fof kaɓante ko ndimagu men heptude nokkuji muɗumen keftunoɗi Alzawad nde Touareg en ɓe mbaɗi recensement ɓe ƴetti ko leñol fulɓe ɓe mbaɗi ɗum ko 1% heewani ɓe ƴetti leƴƴi ma won nayyi goɗɗi ɓe ndewni ɗum e mabɓe ɓe mbi ɓen ɓuuri heewte fulɓe ndewe Touareg en walla ni fulɓe ne ɓuura Touareg en heewde hen sahaji way Touareg ɓe jilo habde mabɓe kañum mbaɗi noon woni accord Alger premier o ni woni dendagal nde ɓe garti nde fulɓe mbi kañum mbatta CG ɓe dokkuɓe neɗɗo goto mbi jaɓa en ɓe ndewi ɗon ɓe duka ɓe kaɓa mbattoy kadi joɗorde wonde kadi deuxiéme accord de Alger o ɓe itti fulɓe ɓe mbi fulɓe ngala e Alzawad ay Touareg en ne kaɓa e fulɓe mbi fulɓe ngala e Alzawad ko ɗon noon fulɓe pellit hankkadi ne habde mabɓe kañumen ne mette ɗe ina jaltira goto e seraji mabɓe ha nattoy e dowla batti habde mabɓe ay woni dowla kañum feeñi nder leydi dowla no woodi ko ɓooyi kono noon fulɓe natɗe dowla ɓe fof ko habde Touareg en woni ɗon ɗum wonno miijo muɗum kono joni noon Touareg en naati e dowla kañum kamɓe fof ɓe ndendi ɓe goni gotum ɓe dañi kabjiɗo goto holi ɗum arme Mali kamɓe fof ko arme Mali c'est l'homme à battre par ce que ko arme Mali hono miijoji mabɓe ko ɓen ɗon coomi leƴƴi goɗɗi keptoji guese mabɓe e laddeji mabɓe ne mbara yimɓe mabɓe pellita habde mumen ko même chose nusra en ɓeeɗo wonɓe nder centre kala mo jiiɗa andu yummum walla bamum no wara leydi muɗum ne heɓtani riwa e wuuro muɗum gila meeɗani wonde jihadiste saabu garɗo fof e tawde tan ka pullo riwma haɓa e maɗa ittuma e nokku maɗa ay ɓeeɗo ƴetti arme kañumen jeehi keɓiri teddugal muɗumen to banggue fate wadde jihad ndi naate jihad kono ɓeeɗo gona jihadiste en de ɓeeɗo fof haɓateɓe gam heppude e nokkuji muɗumen yo ñande ɓe keeɓi laamu leyɗele Mali ɗe fof ɓe mbaɗata kono Mohamed Al-Sara waɗi ni woni Syrie on ko jihadiste wonno Al-Qaïda pure et dur kono haɓanteno ko fewnude Syrie ko a ñande heɓata Syrie ndo yalte jihadi ha laaɓi o jihadi ala gasi ko laamu jiltono ɓe keeɓi laamu kamɓene soɓe keeɓi noon tan mbaɗata ko yimɓe toñaɓe goni ɗon itta e nokkuji muɗum pelliti haɓede kono natarake e jihadi e mbawa haɓede saabu so joomum naati toon ɓurata jogade ɓernde sembe tawni miiji gurdam dawde ne andi gurdam woni caggal maari kadi wiyama wonde sa maari ko aljanna natta neɗɗo ne yiiɗi ko haalante waɗane ngani muɗum yo kono ƴettuɗo fetel mum yana haaɓoye jamma e ñalawma ina wara ne ware ne tooñe on ɗon oto miiji tan ko aljanna natata donc ɗum ɗon foof te haareji lampirde Mandeng o woni ɗo yeehi ha reeɓi ha yetti toon leydi Mali to ko ɗum woni kadi woni rebde ne yettoga e ha oɗo saaha hande fulɓe hewɓe ne puɗɗo hulde wonde sa joguima yettode pullo tawi ka pullo aɗa huule wonde gandanɗa hoorema guila riwede institution ngaji he ɗum ɗo fof ko haare woni ɗo ndeɗo haare noon konde nafoore mawde wonande fulɓe wan noon neɗɗo so tawi a ñama tan ina haasi o ɓeydo yidde hoore makko kanko no jogo révolution makko woni o ɓeydo yidde hoore makko kala to jiɗɗa tigui rigui aɗa moome aɗa ɗahe aɗa watte yimɓe majja e muɗum en fulɓe jiiɗa majjude wona galo men gonɗo e guure mawɗe wona jambaro men gando meɗen woni wona gandana ceerno meɗen en jiiɗa majjude en majjani hande majjani janggo kadi dendagal hande fulɓe guila tugganma leydi Ghana ha yettanima ɗeɗo leyɗele centre Afrique sa yi pullo centre Afrique hande a yi pullo Sénégal a yi pullo Mali cikkata ko neɗɗo goto ina kalda jamma ñalama no jewtir goto fof andi caɗele goɗɗo donc ɗeɗo caɗele ɗeɓe gone wadde ɓe ganda ɗum ɗo ma ruppoye dow mabɓe joni joni ko ɓoyata woni wadde feere mbiyeten hammina fulɓe ƴeew oɗo zone
e cokil kokkala mayga docteur cokil kokkala mayga meeɗi darade yiɗi wonde affaire fulɓe gueɗe fulɓe wallahi son mbaɗi hen gandanɗa hoore ma jeyge ma mbat jeyge Afrique o foof ay ko ɗum ko woodi ko hande laamuji fof nana bona yooro ɓeydima heege waɗi yimɓe nana ma e jamma ñalawma hay goto anda barawo goɗɗo ha yimɓe fof gantine kaaɓi koko waɗi noon ko wadde ɓe jeyge e fulɓe nde mbannama e jeyge fulɓe mbaɗe maɓe jeyge ni woni hara nde ne continue kono noon hara nde mbiyen ina wayno ene continue to ne continue won yimɓe naatɓe ma taw ganda ko nde woni yeru ko woni Sénégal no naate nde ɗo hara taw ganda ko nde woni saabu sa yi institution ngaji leydi Sénégal won hen ndiwa fulɓe taw jomum ko jettode fulɓe jogui e sababu ɗum ko hunde wonde lamde ne yiyonanima wona accusation port waji goto joola ndaw waɗa toon nde o ƴetti ko fodde wonde ujunnaje ɗiɗi neɗɗo liggotonoɗo port o riwi hen ujunere temedde joyyi nde ɓen ɗo ko jettoɗe fulɓe jogui haw riwi hen yimɓe membre fulɓe membre Pastef parti mabɓe o caggal ɗum militaji mabɓe en mbaɗi live mumen kaali dokki mbi wonde ɓeɗo kay mabɓe gondi jamma ñala potani ɗumen riwde kam so jettoɗe fulɓe jogui mabɓe gonduno ayi donc ɗum ɗon joni nan ɗon wona ɗum tan banggueji goɗɗi ha heewi nan ɗon andu hande tawi ka pullaɗo wona ɗeɗo leyɗele a wona e ɓuuɓde kono waɗ fayida e hoore maɗa e nanga hoore ma tiɗ nanga bande ha tiɗa ganda wonde onon fulɓe kon gotum saɗa haala pular sa haalata fof gotum ɓe nanguirima onon fof kon gotum ɓe nanguirima enen fof ken gotum donc nanguiren koye men ken gotum ɓe dañata victoire abada e meɗen eyyi neɗɗo woni bontan ko hulde pullo noon en ɗamina hulata tawi ka pullo jetteɗa ko kumi walla jetteɗa ko ganduɗa diallo so jetteɗa ko taal walla ko si walla ko li guise sal no mbawɗa yettede foof andu wonde gandanɗa hoore ma kala ne barkinɗa kala ne mbaɗɗa ko waɗi fayida ɓe ciftinte to jeeɗa kadi ɓe mbawi riwde ma e ɗiɗo institution kono ko haare woni ɗo haare nde ɗo ko haare lampirde mandinga lampir pulago kono lampir pulago ne jogui maɓe polu kala saaha wan noon so tawi wonti face à face kaɓen tan fulɓe koko poltaɓe joni ɓe jawata ko less d' abord haɓe feblina ɗumen kono pullo meeɗani feblude sa febni pullo e wuuro faya ladde to ñamduma yarduma ummortoto laabi ɗi to goni ko addata ko e ni woni falo ɗum ɗon foof haɗa ɗum yettade ko ɗum woni kewe leyɗele men ɗeɗo hande ɗum noon kala to mbawɗa haɓirede ɗo gandanɗa hoore ma oɗo no yiɗi wardema yiɗi lordema yiɗi bonnandema haɓɓe makko so duppi suudu ma woturu duppu wuuro mabɓe so wari neɗɗo ma wari yimɓe makko sappo eyyi so bonni ko bonnu ko ɓurɗo ɗon beele janggo wasa tuɗo reen to woni bon tan ko wiide wonde acci o warani eyyi guiƴel gonguel noon won garaten hen e yimɓe heeɓe kadi ne mbaɗa ɗum confondre ina jumodira ɗum yew e nder leydi Sénégal hande en jii fulɓe heewɓe nodde ne nangue ne namde ɗum ɗon sana rien à voir avec kalɗen ɗo ko ala fof ko jokkodir ɗum e kalɗen ɗo ko holɗum nde président Abdou Diouf laami nde laamu ngu fof ko fulɓe ɓuuri hen heewde d' ailleurs no fulɓe ɓurde heewde e nder leydi heeni ngam ɗum majorité leydi ndi sa ƴeewi 17 millions hen mbiyen 12 so jalama ni mbiya ko fulɓe goni ɗon ɗum ko woni lamdu sanne no feewi laamu Abdou Diouf ɓurno heewde ko fulɓe laamu Abdoulaye Wade ɓuuri heewde ko fulɓe laamu Macky Sall ɓuuri heewde ko fulɓe kono noon laamu Abdou Diouf e laamu Abdoulaye Wade ɗin ɗon mbaɗani chasse aux sorciére woni yimɓe ñamoɓe jawɗele kaɗɗoɓe wadde développé e leydi e walla tuumaɓe compte alano no feewi nden ko lamɓe tan joguino fof wela fof ɗum waɗete kono gila laamu Macky Sall ari fuɗɗi ɗum ɗon woni wadde traque des biens mal acquis woni jawdi ɗi keɓɗa nda heɓirani no feewi ɗum ko Macky Sall fuɗɗi ɗum ɗon président Macky Sall kañum fuɗɗi ɗum ɗon nde o fuɗɗi ɗum nde o fuɗɗori ko ɓi Abdoulaye Wade o fuɗɗori maire de Dakar yimɓe ɗiɗo ɓurɓe mawde e nder leydi ɓeɗo fuɗɗiri o nangi ɗum sokki ɗumen ha boni ni woni ñamani ko wawi wonde fotan cokkama yimɓe woɓɓe ha heewi ɓeɗo jooɓi jawɗele muɗumen joni noon laamu Macky Sall ari no heewi fulɓe kañum ha feewi laamu no heewi fulɓe machallah gila directeur uji ha e ministre uji joni noon laamu Macky Sall yani alay saago nguɗo laamu garngu ɗo jokkita ko hono ko ɓen ko Macky Sall fuɗɗino ko joni noon fulɓe noddeteɓe hande no namde ne mbiya gujji jawɗele ɓe koto yimɓe cikku ɗum ɗon ko fulɓe jiilateɗon ala ɗum ko naturel yimɓe so ɓuuri heewde e nokku ɓen ɗon alay saago kañum ne ɓuura heewde caɗele saɗa jogui ujunere nagge neɗɗo ne jogui hen kolce nogas so tawi fowru yani ne haƴƴeɗi kañƴi fof ware majji gandanɗa horan fodde on temedde ɗiɗi nagge andu wonde ko nayimaɗi an joom ujunere nagge ɓuurata hen heewde donc fulɓe alay saago ɓuura heewde e noddeteɓe ɓe eyyi ɗum kadi yimɓe mbasa wiide no ceerda e wiide wonde ko fulɓe gone nanguede ne hewde ɗum ne hefte walla goɗɗum ala ɗum ça n'a rien à voir nde laamu Macky Sall laami nde kañum fuɗɗi oɗo traque kañum fuɗɗi oɗo chasse aux sorciére kañum fuɗɗi ngal ɗo gollal te gollal batgal fayida sanne no feewi saabu gujjuɗo fof no foti nanguede foti rewnede lawol a wawa wonde miskina ala hay gandanɗa hoorema coggu e ni woni hirande balɗe ɗiɗi e laamoɗa fodde wonde duuɓi sappo e ɗiɗi gonta multimilliardaire jogoɗa jawdi ɓurdi ɗi gandanɗa hoorema dendagal neɗɗo ligguiɗo gurdam muɗum foof e jogade taw ala fo salaire maɗa hay sinno duuɓi million sa calcule salaire ma duuɓi million wawa hebde ko joguiɗa ko e wiya wujjani ka gujjuɗo ala kulli haalin ka gujjuɗo aɗa foti yobde ɗum noon so tawi fulɓe ɓuuri heewde noddeteɓe hannde e nder leydi Sénégal no namde compte ɗum ɗon ko normal kamɓe ɓurno heewde e nder institution no Macky Sall laami nde eyo ɓe waɗi occupé poste uji kadi ɓurɗi mawde poste uji ministre de l'économie ministre des finances ministère du budget gandanɗa hoorema e dendagal ɗum ɗo toppitiɗo ɗum ɗo e toppitiɗo gandanɗa hoorema e dendagal ɗeɗo gueɗe ko way noon sa joguima e ɗiɗo budget ji alay saago noddeɗa namdeɗa compte ɗum ɗon ala ko renndinɗum kalɗen ɗo ko kono
lampirde mande woni reconstitution muɗum woni mahdagol muɗum mbiyata kono kaɓa e fulɓe kono fulɓe nan coppini dow lawol maɓɓe fof e bonni gueɗe maɓɓe fof to Mali e Burkina e Niger oɗo nokku déjà ɓe mbaɗi échoué woni ɓe tardi ɗon ça n'a pas marché ɓe jiiɗi wadde négocier ɓe donkiɓe mawni kiniɓe batti addude ha woɓɓe walla warde ne mballa ɓe warde groupe aji mercenaire uji partout Burkinaɓe Risinaɓe Français ji mercenaire uji ɓurɗi bonde fof nana e nder oɗo Sahel hannde ne mbare haymen koye muɗumen donki yaltude e ni woni woɓɓe nangi ɗumen ɗon par ce que a wonat ɗon tan gona ɗo haaɓe walla so ɗum sa artili ma duttoɗa kaso e gona ɗon noon haaɓe ha ɓooya tawa heɓa kadi jawdi ha heewa walla wodata doguirɗa jaaha ɗum ɓuranta ruttade kasoji walla ko nandi hen donc ngol ɗo maɗagol lampirde mande ngol boni e ɗeɗo leyɗele fof kono noon e autorité ji joni laamiɓe leydi ndi ɗo Sénégal aɓena mbiya ɓe gadda ɗum e nder leydi Sénégal ɓe tinani noon en mbiyata ɓe teyde ɓe tinani ɓe ganda sas o sorciére ɓe mbaɗata walla ganda koɓe diwata fulɓe institution ngaji ɓe mbaɗani haydara ɓe ko ɗum ɗon addata ko la hen adda probléme adda caɗele yaaha adduya caɗele goɗɗe jomumen mbawi wadde hay formude groupe aji muɗum pellita haaɓede ay so pelliti haaɓede won woɓɓe nanɗa tolni tan ko hon ɗum ɗon jiɗɗi so nani ɗum ɗon kam mbiyata ko huuɗ caɗele gatata saabu Casamance nanɗon kañum jiɗɗa fof dokkaɗe ɓe milliard uji kanŋe sa yiɗi dokka ɗum jowanoɓen kanŋe fof ha Casamance heewa kanŋe jiɗi hebde indépendance muɗum ko keɓatene kayne eyyi so Sénégal tinnaki koɓe heeɓoɓe saabu ɓe profite désordre jogorɗo waɗe ɗo désordre moɓe ganni wadde on désordre ko hen heɓe gone profite kono fulɓe toujours ndendat gonat gotum kadi kulata e kadi jarata caggal ay maji guure kewɗe jiiya jomum yoppa fulo dembere walla ko nandi hen ko woni fulo dembere n'importe quoi jiiya jomum oppa ɗemgal muɗum darona haala ɗemgal gongal aada gongal pinal gongal kono ayne waroɓe ngari nde taw tan ka origine pullo ni woni ɓe nangi mbaɗa ɗen ɗon yimɓe ɓen ɗon ɓuuri wawde warede e fulɓe aynaɓe fulɓe gandanɗa mbiyata fulɓe waɗeɓe ɓen ɗon ɓuuri wawde warede ko fulo dembere en ɓe wanno ɓen naate mabɓe ne cikkano gonde mabɓe waroɓeɓe ɓen ne mbaɗa warangoji bonni ɓe kañum pelliti haaɓede donc hoto neɗɗo tooñ kono so neɗɗo felti habde maɗa haaɓe muɗum so duppi suudu ma duppi wuuro muɗumen yo so waranima neɗɗo goto war temedere beɗen haaɗa ɗon kono kala neɗɗo lelni dande muɗum ɗaccina yaɓɓe gueɗe muɗum ɓeydo jiiɓade hoto tooñen noon janggen koɗen mbaylen gaynaka men ka ndentɗen ɗiɗo frontiére uji ɗi gonɗen eɗe gabbo ndiyameje tan eɗe gabbo huɗoji mbaylen gaynaka batten ɗum gaynaka kesa ƴeewen tawi ko kosam e tew jiɗɗa hande wona gaynako ɓuuri wawma ñamde kosam e tew ɓuurma ɗum wawde ñamde kadi ɓuuri ko sellu ko ɓuuri hen sellude ko on ɓuuri ɗum da wawde dañde an gandanɗa hoore ma biyo waɗa ayna aɗa rewa jawdi partout aɗa sali fodde aɗa sali jogade nokku maɗa tawa milliard uji dewɗaɗi goɗɗo miskina Allah ne jogaki hay feccere ficcinde mum ne jogui nokku ne jogui leydi ne jogui diwan no wuuri hen gurdam muɗum moƴƴam donc mbaylen façon ngaji gaynaka janggen naten institution ngaji leydi he liggoɗen e ni won kolliren leyɗele ɗe foof enen jeeyiɗe ko hen jeeɗen ko enen jeeyiɗe kadi oɗo zone neɗɗo wi ne hiiɓa hen pullo kañum tan borate kono kadi pullo hiɓotako kadi yimɓe foof ndentat gonta gotum yimɓe kala no gaña ndendat gonta gotum ɗum eɓe mbatta hakkillaji no moƴƴi ganden kadi ɗiɗo leƴƴi kadi hoddiɓe men kamɓe foof won hen paamani kono koyen gotum e mabɓe enen foof kadi leñol gotolde ken ade yen goto enen foof miɗen hen gotel ken kosam gotal sertuɗen ɗemɗe ɗe jaaha ha ɓooya révolution ɗemgal ne waɗa ɗemgal yaha ha ɓooya tan yalta e ngal ɗo tan ngala yalta heddo goto fof jogo pinal muɗum banggal aada kono ɗeɗo pine ɗe aadaji ɗi foof gotum ko fof ko aadaji meɗen kono noon ɗemɗe ɗe ceerta jomum mbiya gandanɗa hoore maɗa gadduya woɓɓe ne naata hen donc caloɗen infiltration institution ngaji leyɗele meɗen e yimɓe kumɓe to banggueji goɗɗi ne gara bonni ɗeɗo leyɗele ndendina ɓiɓɓe leydi ko ɓen ɓuuri heewde hannde ɗeɗo leyɗele yimɓe woɓɓe arɓe ɓe jaaka hay leydi no ndendina yimɓe leydi beele ne kaɓa e ni woni ha désordre waɗa kamen profite hen mbaɗa hen hajuji muɗumen yo noon bandiraɓe agence presse Dine Gande Kesse on calminama e tuuɓal ɓe jaam Allah kisal no dendagal wonɗi mono gonir ɗum foof yewtere meɗen eɗen mbawi ɗum ɗo hannude hannde ha ñande wonde ma en jokku hono jewte mbaɗe ni kadi ɗe mbaɗannoɗe kadi kala jiɗɗo e hebde hono ɗeɗo jewte yo yahde YouTube walla TikTok so windi to gandanɗa hoore ma Dine Gande Kesse hono heɓat jewte ɗeɗo ɗe mbatten ɗe feccere he majjinan toon yo noon bandiraɓe milla moɗon e yewtere meɗen hannde ha ñande wonde